ko ñande alarba ɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas c'était mawɗo ummiɗo e lamorgo ngo Dakar tindade toon to kadar ngam yettinoyde duwawo e duttogol honorable Adama Sow taw ardi oɗo c'était timmuɗo ko Daouda Moussa Dia premier questeur assemblée nationale député maire commune mo Horkodiéré wondude Dieyi Mandiaye président commission des lois assemblée nationale honorable député Samba Ndiaye président commission communication wondude Yaya Sow député maire Ribo Escale Mayram Sakho député départemental mo Bakel wondude Seydou Diallo ancien député Mamadou Seydou Diallo ancien député Ismaïla Sow conseil économique social et environnemental président Galle Aynabe Maïmouna Cissé responsable politique Landa APR Idignan conseiller département Matam président coopération décentralisée wondude Astouba conseil économique social et environnemental ndeɓe jetti noon e oɗon nokku kadar wuro wongo e commune mo Labgar arrondissement Dodji département mo Linguére jaɓɓiɓe ko yimɓe wuro ngo ha tengti e ɓesgu Adama Sow ko nandi e Mamadou Alhaji Dadi Sow Moussa Alhaji Dadi Sow Abdoulaye Alhaji Dadi Sow honorable député Yero Sow wondude adjoint au maire commune mo Labgar hono Thiamal Abbas Sow Sidel Samba Hawo conseil économique social et environnemental wondude Moussa Sow gardiɗo Gomu Kogère wondude Lamine Sow e Ceerno Ousmane Seydou kono kadi e bandiraɓe hewɓe dendagal musidɓe e sehilaɓe fof ina nduwo nde leydi ɓuɓanta honorable Adama Sow jaltuɗo aduna jamma alet jofi altine capantati go lewru o hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas yo toon won foftorde makko waɗi présenté délégation min jiɗino ardini lawtan min kawra e gueɗɗe fof kono lawol ngol faɗiri min nde min garata nde tan min dardi kono kam nde gueɗɗe mbaɗi nde on noon ni min galano ɗo henna ko ɗum tagui on jiyani min nde o yani nde kono Adama kam komo amen min cikkatini Adama ko minen jiiɗum min jaadi laabi kewɗi wuuro amen hay gallam minen min jaadi nokkuji kewɗi nde o ari biram assemblée nationale wi ko oɗo woni deuxiéme législature am mino kanko Adama haalata kono mi meeɗani nadde e bureau questeur assemblée nationale o wi hande sa mi naati e bureau questeur assemblée nationale ko bandiragal waɗi ɗum te ko gonga ko neɗɗo jiɗɗo hoore mum jiɗɗo leñol mum jiɗɗo fulɓe daraniɗo ɗumen kadi taw kadi ala hen kulol ala hen sikkitare ko furanko mbiyata ko jontanoɗo wonno jontaɗo tigui rigui Adama wonno ko enen foof jaara ko fulɓe fof kadi jaara no ala ko fayta hen den sowona donade mo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo maleyka yurmeno jaɓɓomo ko ndu nandu ɓuuri ndu yalti ndu ko mbawɗen haalde foof en ɓurata donade tan kala ko kaalen gaccata tan koye duwaw o ko ɗum o sohli hande o sohlani goɗɗum kono kam mantudemo nde e haalde moƴƴere nde waɗanno nde ɗum ko kanko liggani ɗum hoore makko alay saago ɗum haale ɗum kala kaala ƴettude konngol haalano ɗum ɗon ɗum noon kadi amin duuno ɓesgu ngu amin duuno sukaɓeɓe e suddiɓe foof duuno kadi wuuro ngo min duuni kadi leñol fulɓe foof ɗum noon on jarama min calmini on min délégation bandiraɓe mi salmini on a hawnaki ko tawede tan kono haalɓe ɓe joni ɓaadi mawɗo délégation haali Yaya haali ina wawno haɗa ɗon kono noon wonko seedete mbete yimɓeɓe ne ganda ɗum Allah waɗi Adama nde min gari assemblée nationale 12e législature ko kanko woni mawni amen toon kanko bismi min kanko holli min laawol kanko suusni minne kadi ina famɗi nde Adama ƴetti konngol
e assemblée nationale taw wona pular haali o rewi ɗum ɗon ha minen min cuusi minenne kala ƴettuɗo konngol haalata ko pular kala ƴeewɗo hannde assemblée nationale ma taw toon wonde kala ɗemgal kalɗa ɗemɗe jeegom non toon pirte so tawi ɗum ɗon waɗi min de mboɗo yenana fuɗɗode nde ko Adama sabu o fuɗɗi bandi ko en ɓeeɗo Seydou Diallo en e woɗɓe ndewi hen natti haalde konngol gongol sowona pular ha président assemblée nationale ƴetti miijo han kadi yo ndaare nden waɗoɓe traduire emin jettiramo ɗum emin jettiramo ko yiɗi leñol ngol ko haɓana hare o haɓa kadi e assemblée nationale mbete pular ina haale e radio sénégal saka noon dimanche konnguɗi makko e ha joni nane e noppi amen ganden noon ko jaalal e leñol he o yeehi kono wonko ɗacci omo ɗacci hare nde ko haɓeteno nde kanko o yani e nder hare he tawi polgu waɗani taw ɗum noon hono an dede Dono Sampari onon dariɓe daranade leñol ɓe e enen fof enen poti haɓɓodirde mbere hare ndeɗo Adama haɓeteno mbere ene kontina ha Allah rokka hen en polgu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɗum tan jinnomi ɓe wadden seeɗa tawde baaɗi amen oya haali kono haala taw tan koko faate ko moƴƴi yonata ko liitam idi fof miɗen on jet miɗen on jaafno e coono he min gandi weeɓani miɗa andi wonno mbebet moon ko arde gila subaka siidel haalni men gila subaka miɗen ɗon padi mbaaro ɗo ko wino tep yimɓe Allah waɗi tawɗon koɓe jeehi miɗen on jetta déplacement he on mbawno tan wiide député Yoro Sow nani ga on wawi on waɗa représenté walla député Aliou Dembourou ummi ɗon nane homo wawno on waɗa représenté walla d'autres députés qui sont passés walla siidel oɗo mais on mbaɗi déplacement on ngari ma ɗum nin ko heewi ma on gandu kadi to Adama hoɗi ma on gandu koreji Adama ma on gandi bandiraɓe Adama kadi aussi assemblée nationale gummi ɗon so on ngari ɗo mo on jii gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa peut être demain hoɗon ɗum mbawɗo waɗ porte Adama noon sikki kala ko mbawɗen haal so en goni ɗo guila suba ha naange moto goto amen fof wawi haale Adama livre guila subaka ha joni hen yimɓe goni te so continue ne goto fof wawi haal ka goɗɗo haalani ñande to mo wiyami assemblée nationale mi joɗoɗa ɓoy un député noddami wiyami Adama an noon guila jaaɗa min jeewama o joɗo toujours député goto nodɗo wiya ɗum o législature ka alaka toon ne yeewi walla jooɗo les gens de la diaspora nodda ɗum wiya Adama an tan maya assemblée ɗum firti darde makko toon wona darde yafus Sénégal fof yi onon on mbaɗi ɗum témoin ses collègues no ɓuuɓi ɓernde saabu onon fof kalɗon ko pulaar laaɓɗo cela veut dire que comme Bamba Adama waɗatno o porte ma waɗe pérenniser mais haɗa mi wiyaɗo parole min yiiɗi gueɗe ɗiɗi resnude on ɗum gueɗal yiɗigal ko woni Moussa Sow oya mais andi onon ɓuuri min ɗum antu banggal politique kawni coordonnateur COJER ko ɗo jeeya kamne ko Adama nehi ɗum Adama waɗi ɗum tete Adama mo jeeya walluɓe ɗum politique ha o dariɗo Adama iɗi ɗum wat je l'ai dit ce matin conseil il est de 89 l'un des conseils le plus jeune de la commune ou du département de Linguère donc il a grandi sous l'ombre de Adama kadi ko tanu par ce que tanan oɗo e Adama jiidi baba goto illa di ɗo ko enɗam goto woni ɗo miɗen on ɗum desnta ko ɗum mi wonno premier point deuxième point mi jiɗmi haal moy Adama mbiɗo nomo joguino des projets culture etc
Mais l'un de ces projets phares haalam ɗo ce matin ko ɗum banque aynaaɓe Sénégal. qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. bandiraɓam julɓe, bandiraɓe fulɓe, ko musidɗo mon Donna Sampati huccite e moɗon onon kala wawɓe wonde e adunaru ndu, heɓoɓe fartange yebde Pindi TV. minen nayo ɓe gari e inde ɓen ɗon guindiyankoɓe. mbeɗa ƴetta konngol kadi e inde kala guindiyanke gonɗo e nder leydi Mali, Mauritanie e Sénégal. ɓeɗo tato kam ko ka en mbi yomi haal e inde mumen ko faate Adama oɗo. minen somin kala Adama, min kalata Adama politicien walla Adama député ala. minen min gandi Adama koyde Allah suppitima waɗimo guindiyanke, o jeeya e guindiyankoɓe, o windateɓe janggo ɗo Tidiani Al haala, Yero Dor haala, Mamma Samba Diop haala, Murtuɗo Diop hono wiyeteno Saydou Kane en e woɓɓe waaɓe noon, Amadou Ampate Ba en, tawa kanko Adama Alaji Samba daɗimbo haale ɗo. dendagal maɓɓe onon fof min gaddi gonɗon du'awo yottinde e dendagal kala guindiyanke faade moɗon. ewa gandon noon oɗo gorko jaaɗo konngol fof ngol neɗɗo haali ɗo refta tan koɗo haalnoɓe ɓe ndewnoɗo wonde ko pulagu fof waasi. Adama ko kañum waɗi présenté hoore mum pulagu fof ne kadi, kono kadi Sénégal fof no worno, sabu kalaten ɗo ko banque aynaɓe. mi salmani on, mi bismima on, mi wiya on kadi mas e ngol laawol ngol ndewɗon immanadema Linguére faade Kadar. enen fof en jiidi caɗele gonɗe ɗon ha nananomo e radio ji, kono on jiiri guite mo wonko nanna ɗon nanɗon e winda Allah tigi on hande guite mon immanadema Linguére faade Kadar. ko fonno waɗede waktu goto haɗɗo wawi wadde waktuji 3 4 te yantude hen kadi hina bonna hay dabaji men. minen otoji amen fof jakkima on jii. so ɗum yawti minen on calmina, minen on ɓe bisimilla. onon arɓe ɓe ɗo e inde assemblée nationale e inde denɗi amen o Daouda Dia, min jarnima on, min jarnima Yaya Sow. Yaya min miɗo andimo, no wawi hay so anda kam miɗo andimo no feewi, ko liggidatnoɗo e Aliou e Adama, on gandumi hen. ko heddi enenne ko ɗo Allah hannani en. sa nani yimɓe ata ko maayde bettore ko nde betti, pour fam noon o lelaki, o jambitaki, o waytaki, o ñalli ko ɗo yewtidde galle mum ha hiiri yewtidde galle mum ha are leloyade ɗum heeɓi ɗum. ombo jiidi umma e baaba maɓɓe gondi ɗo wi ɗum ya lelo ɗum ɗo ko ala caɗele. galle mum nani artumu ɗo taw hawre jomum hay o tampinani hay goto, ya jolne ɗum nawe to bandiraɓe nodira tan ko hawre jomum. donc ɗum ne ko ɓural. e kadi no Adama ɗo yaari ɗo ɗum weeɓani ko dañi ko mbiɗa sikki tan ko aljanna fayi. ko wiyeteno capanɗe nayi neɗɗo juulɓe so duysi neɗɗo, te min hinami laaɓi ko duysi ɗum ko wirwirde ɓuuri ujunnaji 6 neɗɗo. hinami laaɓi de min immi wattaneje haade amen ɗo yetta ko ɓuuri ujunere neɗɗo tawi min ɗo. hinami laaɓi gila ñande ɗum waɗi ha ɗo subaka fof famɗi 3 neɗɗo 4 hena ɗo ara. wadde ko Adama liggani ɗum hoore makko. ganden enen fof jaɓen ko Allah adduno Allah nawi. e kadi ne ko layɗon ko onon goni bandiraɓe Adama, minen hay somin jiide mo aska ko kutodirɗon koye mum hino wawi taw min kutodirani ɗum e mum. ko ganduɗon koye mum hino wawi taw bon woten komin gandani. saabu guila ɗum waɗi hande radio ji ɗi e journaleje ɗe e onon kala gonɗo hande ɗemgal ngal hombo laya han hombo jambita Adama. o surtout oɗo jemma ko kam wara hirde, ko kam waali layde. elle hande hombo no wurduno Abou Samba Diop en hanki elle Adama ko hombo jooɗi. kala ko meɗno layde meɗo wadde o tegi ɗum hanki adon fof ne heeɗi.
wadde won maayatnoɓe won yaltatnoɓe aduna min de haal pulaar en ko tijjani a yalti ko aduna o ɓiɗɗo pulla jaltuɗo aduna tan teskima nde ɗum ɗo wayni koye adama jiimi o wi takide hombo laya koɓe gandumi ko wiyete ɗum immade Dakar ha Kadar. o wi koko andi ko immade Dakar ha Kadar no wayni woɗɗodir no wayni woɗɗodir jarani neɗɗo immade toon o wi jarani neɗɗo immade toon haɗo ha yetto ɗo e Kadar ɗum noon alay sagam ne laya hen seeɗa o wi ɗum noon ɗum waɗi hande ombo en yiiɗi lay seeɗa mi yetti on no feewi o yettimon no feewi kaddi jettor ko ni tigui waɗate o wi ko ni tigui waɗate so neɗɗo tini neɗɗo o wi so neɗɗo tini neɗɗo e gurdam so mayde ari yo tin ɗum o wi so mayde ari yo tin ɗum ɗum noon on jarama ɗum noon on jarama no feewi Adama mbiɗon o wi Adama noon ko kam woni koddo amen kam woni koddo ɗo kam woni koddo Alaji Samba Daƴ kam woni koddo Alaji Samba Daƴ kam woni koddo Boynane yummum kam woni koddo Boynane kam watta ndi fof jibinede e Kadar o wi kam woni koddo kono hay goto yawaki Adama e gurdam muyete Kadar o wi kono hay goto yawani gurdam mum kanko Adama ɗo e Kadar Adama yiɗa jawdi neɗɗo o wi Adama yiɗa jawdi neɗɗo Adama toñata neɗɗo Adama toñata neɗɗo o ñoota neɗɗo o wi o ñoota neɗɗo o fenata gila hombo woni cukalel gila hombo woni cukalel minen goto amen hay so haali ko wona gonga o wi so goto e mabɓe so haali tawi wona gonga eyyi o wiyata ko ɗum wiyata ƴewtira ɗum de walla ɗum wiyata won haaldu ni yiyata taw wona noon o wiyata ko ƴewtinda ko kalɗa ko tawi yahrani noon sa yi Adama jogui juusal assemblé walla jogui cuusal ɗum wiyata ɗo dara fof daro Adama sohlani jawdi hay goto o wi Adama sohlani jawdi hay goto so neɗɗo woni cohluɗo jawdi neɗɗo worka neɗɗo hombo laya ɗum wiyata ɓayde haɗa mofti cehle mum wiyata a suusa ɗum wiyata jabade o wi wonko neɗɗo layat tawi haɗa mofti cengle mum a suusa jabade Adama noon moftani cehle hay goto o wi Adama noon moftani cengle hay goto min jamfa e gurdam mo feera wat o wi o meeɗaɓe jamfa e gurdam mum feeɗa wat feera wat o wi feera wat ni no waɗirta politique ara wima ma waɗni walla naggam e naggam ala o wi o feeɗaɓe jamfa gila Adama kala ko haali so wi naggam andu ɗum koko pari o wi so wi naggam andu koko pari o laykintaka o wi o laykinta kanko Adama andina on Adama o wi o andina mon Adama wonɓe ɗo o wi ɓe sukaɓe wonɓe ɗo fof e labgal diwan o tan fof mbiyani dongre nde fof kala jiiɗo Adama mbaɗi costume o wi kala jiiɗo Adama hombo waɗi costume andu koye télé yiɗum andu koye télé ɓe sukaɓe wonɓe ɗo fof hay goto meeɗa yi Adama waɗi costume o wi ɓe sukaɓe wonɓe ɗo fof hay goto heeɓe meeɗa yi hombo waɗi costume sona e télé Adama meeɗa yete ardu ɗo yete costume ɗo e Kadar o wi Adama meeɗa arduɗo costume ɗo e Kadar arda ɗo tan ko bolok en simis en dollok en ɗum hay ɗeɗo paɗe ɗe so woni ɗo e wuuro e ɗeɗo ɗo e wuuro so woni ɗo waɗa sa ɗo jooɗi fof sorno ɗo faɗa wuule sorno ɗo yete oolo ɗum e to hokkito wuulo firti ko Adama hombo yankani no feewi ko noon Allah takiri ɗum o wi ko noon Allah takiri ɗum sa yi ɗum a considére ta oɗo beele worko andi walla worko min worko ɗe worko layate ko goɗɗo layata mi nana ɗum kono meeɗa arto wi mi layi naggam walla ɗum wiyata naggam e naggam nananmi tan koye kunduɗo wo eyyi a faami Adama o heeɓi du'awu jinnaɗo mum de nene amen rafa ha muusi ha miɗen goyɗo ɗum o wimmi o mi wondi mi mayata sona kodde e lamar ni nenam wi Adama nden hon France o wimi Abdoulaye wata tampine kon min mi mayata sona kodde e lamar ñande Adama immi France ɗum wiyete anda o hirndu toon walla daw toon ko ɗo eto waali o noddi ambulance labgal ɗum wiyete arani ɗum ɗo min nayi ɗum lingue kono mayani sonade Adama ay ɗum ɗon jinnumi ɗum wiyete gandon ɗum e Adama o firtata aadi o taƴata yakar o jamfata ka hay goto sona neɗɗo jamfi ɗum Adama meeɗa jamfa hay goto hombo waɗe ɗo e to hunde nde ganduɗa ɓurɗe fof mettude aduna min ɗum wiyete mi ƴeewa neɗɗo baɗa ɗum so inni kam tan so renaki mi waɗa éclaté dow mum Allah wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe musidɓe jooɗiɓe ɗo tedduɓe jinnaɓe ko jinnaɓe ɗo kaali ko ɗo tedduɓe lamɓe ɓe koɓe kaali ko haydara he ɓesdetake hen eyyi heddi tan wadde ko duwoɗen eyyi jinnaɗo jaaɗo kadi eɗen ñagono ɗum Allah yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum onon yo Allah windan mon baraji
yo Allah ɓoyni mon e jokkere en ɗam sabu barke annabi sallllahu alayhi wa sallam wadde goto fof ɗo jooɗi ɗo eno janggo fatiha lawol salatul fatiha laabi tati wonandi kala bawɗo mbo wawa fof wi amin ha gasnen yo Allah ɗif laabi jeenayyi pawen hen qulhuwallahu laabi 11 mbaɗen ha da rasul sallllahu alayhi wa sallam baraɗi nelde ɗum kam duttiɗo dawliɗo o yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum onon ni Allah addi on e jaam yo Allah nawtu on e jaam sabu barke jinnaɓe seeremɓe bisimillah أعوذ بالله من الشيطان عدو بسم الله والمثاني وآية الكرسي ذي المعاني وصورة الإخلاص ذي التمجيد فاذا من مات مع التوحيد ومن دعا بذي على اليقين جمع من المتين مجيب يا مجيب يا مجيب فاقبل دعاء وجل قريب نسألك التسليم بالقضاء والصبر ورضا لدى البلاء بالمصطفى الشافي كل الخلق ثبت إلهي من دقي بالحق أذكى صلاة الله والتسليم على الذي بشر بالتسنيم وآله وصحبه الغراء والتابعين ثم الأولياء يا ربنا يا مالك الكون نقنا إلهي شر في الدارين أماتنا الله على دين النبي صلى الله عليه وسلم وهو بشيخنا الإمام الديب آمين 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 استجب